musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo jaslari gomboy hitande ujunnaje nogas tati ɓatake men fayti koye dewle no gowɗen wadde kala alarba eɗen kewi nayade e gurdam galleji ɗi tawno gurdam men ko dewle ko wuura noon ɗum foti haalede beele mbawen hisde kisnen pandinen ɗe dewle tawno dewle ɗe so peewi tan ɓesguji ɗi pewat moƴƴat hade men yettade yewtere men yontere nde cuɓiɗen to wuro teddungo Madina Gounass ma en tawɗon musidɗo men Amadou Samba Lo hande o kadi eɗen jewtide ceerno Hammad Diallo ko fate banggue gurdam rewɓe e nder wuro teddungo Madina Gounass gila to banggue nehdi mabɓe jangde mabɓe dewle mabɓe gonka mabɓe e ko wasiyi ceerno o faade banggue ɗen gueɗe ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo taw kadi koye yewtere buuɗalirmede koye yewtide ceerno Hammad Diallo ɗon ɗo wuro teddungo Madina Gounass Amadou Samba Lo correspondant men Madina Gounass hande o subaka ne jogui weltare mawde no fewi tuma nde jomiraɗo rokki joom suudu makko heɓtade jaame cellal e kisal boobo o ne selli ko hande woni inde ko hande boobo inna ɗon ɗo wuro teddungo Madina Gounass ɗum noon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere buuɗalirmede ene duwanoma ene duwano joom suudu ma ne duwano julɓe kala yo Allah wurno barkina boobo waɗamo moƴƴo moƴƴinowo waɗamo gando gandinowo rokkamo juutde balɗe battane moƴƴe musidɗo biyeteɗo Aboubacry Ɓan ene jeeya to nokku biyeteɗo Jamweli Ɓundu waɗɗani beele waɗɗani kiidira ene fayodira wolis ɗum aɗa iwno Dakar aɓe goni oto mabɓe paaɗo kiidira ɓe gari ha Koungheul ɓe mbatta e oto goɗɗo paaɗo Tamba o tawi oɗon oto musidɗo biyeteɗo Oumar Ba wolis makko fawe dow wolis oɗon nde ɓe jippi Tamba nde noon o hocci wolis onne kadi hocci wolis makko ko ɗon ɓe majjodiri o ala numéro on ala numéro makko tene wolis makko ala numéro téléphone tene kadi wolis mo nawi o ala numéro téléphone kono wolis makko ne haɓɓa celtel boɗoyel koye wonde kala on nawɗo wolis makko o jippi ko Tamba wiyete ko Oumar Ba so tawi on nani dande men so tawi ala tonggode makko ne yiɗi jokkodirde e makko yo jokkodire makko tonggode 77 640 94 04 eɗen mbasiyo bandiraɓe ɗannotoɓe mbaɗe mantoɗe e wolisaji mon e sakuji mon mbaɗe hen numéro ji mon téléphone aji inde guure mon mbaɗe hen foof binde hen windude nde ne heeƴay wolis ne heeƴay sak ne heeƴay foof jeheten ko toon to Walalde musidɗo men ceerno Alhassane Sy joɗiɗo to Jum ene yuɓɓina ñande 3 e 4 nduɗo hen lewru darindu hande ndu ɗo Walalde ɗo jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallama taw kadi o teddiniri ɗum ko musidɗo men giɗo men sehil men woni ceerno Khalidou Diop to Jum jaltuɗo aduna ko ɓooyani ene wonde ceerno men giɗo men jinnaɗo men ceerno Ɗaha Dukke ko ɓeɗo henna woni ɓe o teddiniri ɗiɗo henna jammaji annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo cuuɗi men Walalde e ko taari Walalde kala Mauritanie Sénégal kala omo bismi ɗumen en kanko ceerno Alhassane Sy nde tawno ceerno Khalidou Sy ceerno Khalidou Diop jafuɗon ɗo Jumɗo leegal Darussalam taw kadi ko tambinoɗo duɗal Cheikh Oumarul Fouti Tall
neɗɗo moƴƴo jiɗɗo en korsinɗo en giɗe men jeltuɗo ɗon ko ɓooyani welede Allah e makko kanko e dendagal maaɓe julɓe kala. haade men yaade to Madina Gounass eɗen garta seeɗa e actualité ji. eɗen gandi mawɗo leydi ndi Sénégal ene tawi ha hande toon to Sédhiou ma wat toon balɗe 4 ɗo ha aset so jomiraɗo haaji. ñalawma hanki o wo yuɓɓini jonde ñalawma kurɗo koɓe mbiyata conseil présidentiel hakkunde makko e khalifaɓe taweteɓe diwan o kala. ɓe jewti hen toɓɓe jaajƴe Sédhiou noon hollitama fartaŋe mawɗo ko waɗa toon ko mawɗo leydi ndi dañi hen wune no feewi. Sédhiou taƴanama 2023 2025 ɗiɗo hen duuɓi 3 kene tolno e 400 milliards koppareje franc CFA woni ko jogori wanjede hen beele kadi wawa ɓamtude nokku o ha ɓuura yarude yeeso. woni 4 milliards woni ko nokku o région taƴana beele wawa ɓamtude booli e gueɗe goɗɗe ha heewa. ko wona ɗum ko 27 milliards pour ɓamtude 619 wuro guilay kuɓɓam mum ha e forage uji mum ha e gueɗe mum kala. pont Marsassoum inniraɗo Famara Ibrahima Sagna gorko moƴƴo darinoɗo leydi Sénégal hewɓe hanki jaɓɓima mawɗo leydi ndi ɗon ɗo pont o kolliti hen weltare men mawde no feewi. to leydi Mauritanie gouvernement mum yidde ɗum ko yuɓɓinde ndema e ceene ɗaɗɗe pawodirɗe. ɗum jeeyi sababu hanki jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie fawi hayre ngam mahde baras uji ɗiɗi mawɗi. hen baras goto koye nder diwan Adel Bagrou, baras goɗɗo o koye nder diwan Nema beele nokku o ɓuura wawde remede taw kadi jarmum ma yahoy ha 30 milliards koppareje uggiya kiɗɗe ɗe. so tawi koto leydi Mali gouvernement leydi Mali colonel Assimi Goïta heeɓi deftere yuɓɓinade tugnorgal leydi ndi ɗon ɗoɓe jogori yaade sumgoji 19 nduɗo lewru darindu taw ko référendum. oɗo saaha mo gonen leydi Mali en heeɓo wattude ɗemgal français ngal ko ɗemgal golle tan kono kadi koye golle tan ngal haalata ko heddigo ko ɗemɗe goɗɗe ɗe kutorte e nder leydi ndi. ɗum woni nden deftere windade taw kadi ko deftere garɗinade yowiti koye tugnorgal leydi ndi kene tolno 191 taw kadi ganduɗa ko article baɗaɗo hen. herƴo mawɗo teskaɗo hakkude gouvernement mo leydi Guinée Conakry hakkude mum e dawriyankoɓe mum ɗon ɗo hoore jagorɗo hanki weeɗiɓe juuɗe kamɓe ɓen lundiyankoɓe yoɓe gar kamɓe kala ɓe joddo ɓe kalda kene yaltini leydi e caɗele ɓe mbi ko loppet habbay min ngala hen saabu ko CEDEAO nodduno e kaldigal on jaɓano yuɓɓinde e peewal minenne kadi komin yuɓɓinoɓe ñande 9 nduɗo hen lewru seppo manggo ha leydi ndi herƴa no feewi. to leydi Nigéria andi subaka hande o hoorejo leydi mum woni Bola Ahmed Tinubu woni hoorejo leydi Bola Tinubu woni hoorejo leydi ndi o jeeya koye landa Mohamed Buhari manda mum gasi oɗo saaha Tinubu woni hoorejo leydi ndi e landa APC landa laamu woni landa Mohamed Buhari kam woni hande gorko ɓurɗo forde leydi ndi laamiɗo leydi ndi lomtiɗo Mohamed Buhari ɗo ganduɗa hande leydi Nigéria yiide haalis liquide wonti caɗele carburant ko caɗele faggude leydi ndi en yatiri caggal ko noonne kadi e jihadiste en nottortoɓe ISWAP e Boko Haram ene jukki leydi ndi e kala banggueji. e nder histoire kanko Bola o dañi kene tolno e 7,8 million yeeso Atiku Aboubacry mo landa PDP on ko 6,9 woni ko dañi hayso tawi woni lundo ngo holliti yaadani jencude ndi catal tambingal sumgoji holliti ko non tigi woori. to Soudan Omar El Bashir laaminoɗo leydi ndi gila 1989 ha yetti 11 avril 2019 ko nden waɗa coup d'état hande one tampino feewi ene foofa poofali cattuɗi to hôpital mo Khartoum.
leydi Gabon hande ne jaɓɓo hoorejo leydi France ɗum ko jonde yuɓɓintede ɗo Gabon ɗo nden kay kisal ladde saabu sen mbi Afrique centrale reeni ɗum ko ladde e diƴƴe saabu laddeli mabɓe ko laddeli cukkuɗi pewɗi kono hande ɓe puɗɗima dañde hen kulhuli mawɗi jeeyi sababu hande sommet jottot to Libreville ko nden kay kisal wonande ladde nde. To leydi Grèce subaka hande o ko accident musɗo waɗi toon ko laaɗe ɗiɗi tereŋaji pelɓodiri toon nogas e jeegomo fittandu heddima hen capanɗe jeetato e joyo neɗɗo gañima hen gañande musde no feewi. To Ukraine combat bonɗo baɗɗo to Mahmoud on combat noon ko hakkude koñinkoɓe leydi Russie kamɓe koñinkoɓe leydi Ukraine ngal pellodiral kuɓeje kewɗe hande wonti wuuro seyɗeneji kala laarɗa koko fukki e leydi Hamimli. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna woni kabruji garandi en subaka hande o natten koye yewtere men buuɗal yurmede kono jeeheten ko ha toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo. Jiɗɗen wiide musidɓe tedduɓe ɓiɗɗo ko timtorgal jinnaɗo mum. An jinnaɗo sa andi ɓiɗɗo ko timtorgal maɗa woto jaɓɓiye waɗa woni pembi cofɗi woto jaɓɓiye waɗa won ɓornanteri ndi yoɗani woto wat ɓiye jogo comportement mo fewani saabu so tawi sukane yaaha ko gorko ko debbo so wirtima yimɓe ɓe mbiyata ko mo jibini o o mo jibini ɗum wiye kaari ijam kaari jibini o yimɓete kaari jibini o yo kaari nde hawni i kaari jibini o aɓeɗa caw ɓornugal walla mo waɗa ngol morol walla mo waɗa ngol ɗo pembol ayi firti ko darogal jinnaɓe ɓe lardatamo jinnaɗo pop ayi ko darogal iyum no mbaɗa ni an timmude salo ɓiye wasa timmude kala nde ɓiye timmani a timmata saabu hollum image mo holliroyto timmal ma ngal foof hankkadi ni ko mbaadi ɓiɗɗo image ɓiɗɗoɓe lardanma ijam mande ɓi kaari foppi ha wayni wojjude i kaari nde kamɓe ɗe ɓe gandaɗo ɗum ayi o bonni image mon ɗum tagi noon ɓiɗɗo tugno e yumma e bamma ɓiɗɗo debbo tugno e yumma ɓiɗɗo debbo heptin yumma anne kadi yumma jangguin ɓiye dewgal jangguinmo gonka jangguinmo dewgal jangguinmo gonka gila o yahani jangguinen sukaɓeɓe keɓlen sukaɓeɓe yoɓe gandu dewgal wona ñande kala welata sukaɓe hande resireɓe hewɓe cikkata dewgal foti wonde tan hande ko belema tan ha abadan ɗum tagi so ɓooyi jeeya ɓe ɗasɗa ɓe ɗasodira e sukaɓe worɓe sukaɓe worɓe ɗasodira e mabɓe dewgal jangguinen sukaɓeɓe dewle sukaɓe worɓe ɓe e rewɓe ɓe so welnama welat kono wona ñande kala welata saabu neɗɗo e hoore mum wona ñande kala welata an hoore ma wona ñande kala beleta ɓayde wona ñande kala beleta mo guuduɗa o wona ñande kala welata anne wona ñande kala beleta gandani ke wona ñande kala welata ñande weeli kala weeli ñande metti kala muñen muñodiren muñanam mi muñanma ɗo keɗɗa ɗo muñanami ɗon ɓayde komin metti hande pamanami gandanami ɗum woni yidde minnene hande sa welani mi heptinmami mi ɓattoma mi muññinma haymi anda ko mettuma mbasen felɓodirde e oɗon sifa kaari welani tan ɓayde kaari wela min yo mettu yo mettir yo mettu ala ɗum moƴƴani yahata ɗum waɗi noon yimɓe soɓe gurdo tan moni kala yo faman goɗɗo o fahmamuyo woni kala sukaɓe worɓe ɓe ne ndentoɗe chantage sukaɓe rewɓe ɓe ndentoɗe chantage hande woni e bonnude renɗo ngo ko chantage saabu on jiiɗe ɗo balle mi yiiɗa haalde to tribunal Dakar won ñawaɗo toon kadi gandi o yalti koye iwdi moƴƴiri koye lasli moƴƴo jinnaɓe makko moƴƴuɓe kono image makko mo holliri o ay taasi jinnaɓe makko holɗum gam chantage wadde suka debbo chantage jogoɗa photo mum walla vidéo mum mbaɗa chantage saabu hande sa waɗi chantage koye kaso paɗa ɗum noon chantage motani e dewgal motani e yidde neɗɗo mo mbiɗa aɗa yiɗi puntuɗa ɗum ha keɓɗa e mum audio walla keɓɗa e mum awra walla keɓɗa e mum natal kala ko mbaɗɗa hen goɗɗum firti ka fenat a yiɗamo ɗum noon kanko so yalte gacce makko on a yima yeeso lawol anni a sokete
ɗum hande yimɓe hewɓe cokiram ɗum ganden ɗum neɗɗo kala kada haala andu ko kalɗa fulɓe noon mbi hoolade ko haalata ɓuri hoolade mo haaldata andude ko haalata andude ko waɗata ɓuri andude mo waddata ɓuri andude mo haaldata neldude photo e vidéo ay andude hoorema koloɗa hoorema ɓuri kolɗa mo neldata o ɗum noon rentade ɓuri safrade enen fof ndentoɗen gonɗen koye aduna seyɗane aduna jiiɓo bonnowo wi men kaddi gurdam men won tas goto mo jogorɗa hande réseau sociaux momtota ko ha aduna firto saabu on jii hande ko wayno union européenne amérique canada kamɓe fof ɓe daaƴi hande tiktok ngam tumdeɓe wonko woni nder ñukidare ne nder nde iwata enen fof ken ñukinteɓe vidéo ma photo ma audio ma ko mbaɗɗa fof ni toon ma fin suba goto fof ɓe gukkita haalaɓa awraji jalta secret ji jalta sirluji jalta moni kala hersa deeƴa ɗum noon koolɗen koye men mbasen hoolade ɓe mbaddeten koolɗen koye men mbasen hoolade ɓe kaldeten hoolo ko kalata mbasa hoolade mo kaldata hoolo hoorema mbasa hoolade mo neldata ɗum woni gonga yewtere men buuɗal yurmede ene nawa en hande to wuro teddungo woni Madina Gounass ngam yidde tawoyde toon musidɗo meɗen Amadou Samba Lo hande eɗen cuuɓi ndeɗo yontere kala yaade men toon to wuro teddungo Madina Gounass Amadou Samba Lo amin gandi hande goɗɗa koye beele mawɗo no feewi ɗo jomiraɗo kuma Bobo Inna yo Allah wurno barkina bisimilla maɗa Amadou Samba Lo aɗa jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmede gomɗinnula dogga maɗa qur'ana janguga maɗa yadente waktuji jomam sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede e gardugol Sar Abdoulaye Sarr ede nagaɗa waldimo kadi e kuɓal min camni on goto kala inde muɗum e yettode mum alhamdulillahi rabbil alamin en garti kadi e ceerno men ceerno Hammat Diallo ɗo e leegal Sifaw no gonɗa kañum woni almami jama mo Sifaw alhamdulillahi alamin waddiri makko jewte ko fate yewtere men buuɗal yurmede gam naftorede ngo gam nafta julɓe ko fate wuuro teddungo Madina Gounass eɗen gandi yewtere men yewtude en nayirnoma to banggue jangde Alqur'an Karim e nder wuuro ngo hande o noon nayorte hande koto banggue rewɓe gonka rewɓe e nder teddungo Madina Gounass no ceerno Seydou nehiliɓe e sifa mabɓe so Allah hoolamlo joma ceerno men ceerno Hammat Diallo artan hen e sifa jaƴƴo hayɓe mbawa famde tigre gurdam rewɓe e nder teddungo Madina Gounass hayni e hunde e jangde mabɓe banggue Alqur'an Karim o hay jangde goɗɗiɗi kala ceerno Hammat ko adi foof camne bandiraɓe heeɗiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede bandiraɓe hettiyankoɓe dingiral men walla ɗo buuɗal yurmede on mbiyama onon fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh en calmini fof en juurima en gardini musidɗo men tedduɗo hono Sar Abdoulaye Sarr ha hettiyankoɓe fof calminama juurama en calmini kadi kanko Ahmad Samba Lo garɗo ha ɗo men ɗo kañumne alhaali oɗo gadduɗomo kamɓe fof yo Allah yoɓɓe jobde moƴƴiri saabi koye laaɓi nderagal e yidde naftude renno ko ɗum wurtiɓe majjum yo Allah yoɓɓe hen moƴƴere kamɓe hono mabɓe en fof jahi nabi wa sabi noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo nanama kadi famama ceerno Hammat hande nayorten ko banggue rewɓe machallah ma jubban yimɓe ndenno rewɓe gona sara e diino ma tugana guila toon ha ɗo e nde teddungo Madina Gounass bisimilla ceerno bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd eyno mbiruɗa ni fodde wuuro ngo enen gandi kanko kam ko ngo sinca koye kulol Allah nde ngo sinca koye deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam enen gandi ceerno to rewno no abdurno Seydil Hadji Ali enen gandiren ene wondiri e seeremɓe mum gila ceerno Hamid Baba Talla e ceerno Ahmadou Baro e ceerno Alhaji Ali ɓe tata fof tawi ne nguuri ne goni seeremɓe makko ne ndendimbo enen gandi ɗum ɗon wona ko weeɓi ɗum ɗon wona ko weeɓi yiide wona ko weeɓi dañade enen gandi ha no arduno to Mamadou Alhaji Ali ha no ummude toon ngoɗo wuuro kanko sinci ngo o ladde tan tuula heela wonno ɗo
ladde tuula heela hay hunde ala ko wonno jambere tan adde soppe tan lekki ledde libe tan tawo ala ko soppira sona ha ko wuro diine wonde soppande dum wona ko webide heewi e gure de ganduda ko cincinodo tan diine tawade don de bismo diine o kono do ko diine soppani hoore mum e dum non wadi gila wuro ngo sinca kanko ceerno radiyallahu ta'ala anhu o faandi ko wadde tadbiq woni pratique ay ko jangano ko jangde ko yimbe fo ndendi dum yimbe fo jangi kanko non felliti ko ndew janginde o felliti ko jojjinde aada e bida e huutorade ko jangi ko deftere nde e sunna o dum wadi en gandi nela sallallahu alaihi wasallam ena yamiri o mo wiya jamire bibbe mon julbe onon jinnaabe jamire bibbe kon mon ndewone ngoron so be dañi duubi jeeji jamire be julde jamire be julde so kon non so tawi be paye julde wi tan kaariyel ummo jul so juuli bismillah so juulani woppudum ha daña duubi jeetati ha daña duubi jeenay fo ko non ha daña duubi sappo so dañi duubi sappo wi a wiyan bo so waktu yonti wi mbo yo ummo juula so fayani hen ya fiimbo wal loocol piya tawa helani ƴiyal a taƴani nguru ko ni o yamiriri hanti ni jom fuɗɗata fiyel on saabe ceernde bange lelorde hay ngoron ɗiɗon walla taton oto ndindu daɗɗude gootiri walla mbiyen leeso woto cukalel fof yo won bange mum tawi ajande allahumma noon sona taw ko faaɗen ne waɗi kono tawi tan kam no sunna o wiiri ni hay cukalon ndewon ɗiɗon kono yo ceernde ngoron ɗiɗon kono yo ceernde ala gaal kay dewele gorel hay so kamɓe jiddima baaba yoɓe ceernde ndeke noon so a yi diine o yooɗiri ni sunna o yooɗiri ni ko wadde pratique o tan no deftere nde wiiri ni ceerno fellit tan kañum dadade ha tiiɗi tan huutoro waɗa pratique enen fof enen gandi gollude jamiroje Allah gonga ne tiiɗi kono ɓuri sattude ko woppude kadi Allah eyyi ceerno noon sa yi wuro ngo nanama ko salade kade Allah nde salade kade ɗe ɗum addani wuro ngo foyre nde yalmiti aduna o fof ƴelliti hen kono sona ɗum kay waktu joyɗi tan juuleteɗo en juulte aduna he fof lewru koor ko hawreteɗo kayru hawrete aduna he fof asakal battengal ɗo ngal watte aduna he fof hajju o ko goto fof ko gotum to banggue tijaniya wirduji ɗi fof gotum kono noon ko hadde kaɗaɗi ɗi ɗum addi ɗum ɗo oɗo succès e nde ɗo foore no yalmitoro ni gollude sunna o e salade ko Allah sali no wayi tan no jabbude dabbude manda so tawi gesa jonti jabbude gesa larta ha yaaja satani satti ko sernude bay huɗo eyyi ɗum satti eyyi yimɓe ɓe gesa kay so ari jeeri so yonti yimɓe son jabba ɗo goto fof jogoto gesa mawɗo kono si ha demal yonti jomum wiyanno ko gesam nen to jabbiram haaji kono demal ngal ɗa heewi haade eyyi ɗum nan waɗi kanko ko pratique ko waɗi to fodde no nehiri wuro ngo ni kanko ceerno radiyallahu ta'ala anhu nehi wuro ngo tan cukalel dewel gila tan nde ummi dañi duuɓi mum sappo o yowa tiggare noon woni mbaɗa comcima wuttema jettiɗo mbaɗa wudere ma ɗum waɗa kadi misor mbiyen tiggare muuro taw yaltata yeeso he tan ko yeeso ngo tan yaltata e cammeje juuɗe ɗe ɗum ne wona kanko tan sosi ɗum ko ho yamira wama ada wajha wa kaffa al hurrati yajibu satruhu kama fil awrati kala ko wona lahal yeeso debbo e cammeje juuɗe debbo fof wiya ko yo ne waɗɗi yo suuɗa kadi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde o feri Makka o ari Madina kanko e sahaba makko ɓe tedduɓe radiyallahu anhum jami'an nde ɓe ngari ɗon nde ɗin dumunaji hay suturaji ngala taw enen mbiyata kabinaji tan ngala ɗin dumunaji rewɓe julɓe ne keewi accude ha hedde jamma en tan jaha jandoyo ɗoftodira jaha keɓelo yo masala ne gandiren caggal wuro tan enen fof ne gandirɗen ni tan joni noon kala ɗo moƴƴo woni bonɗona ɗon enen fof enen gandi Madinatul Munawwara wona nelaɗo sinci wuro ngo ɗon tawi ngo sinca kono ɓe tawoyannomo gila Makka ɓe jaaɓi Allah no feewi hayso won woɓɓe naafiqeɓe nen toon comi jiiɗa nelaɗo ni jaadani e nelaɗo kono majorité ko ɓuuri hewde doole ko ene bismimbo ne tottimo guinnol golle ɗum fof e wonde noon bandiji ene coome wuro he jamma so sohnaɓe ɓe jaha tan ɓe gona e piisdeɓe andi bande yilto tan ko bande honum joni no ɓe mbatti bulisade nela sa sallam noon ko soɓe jaha humtoji hajuji mabɓe won waɗoɓe piis e nder e laabi Allah tellini aya qur'ana Allah wi caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafurar rahima Allah wi mo kanko nelaɗo sallallahu alayhi wasallam message ummiɗo e Allah na faye makko faye men enen fof ya ayyuhan nabiyyu ehima an annabi qul wiyan li azwajika e suddiɓe ma ɓe nde ko ɓen gadorte wa banatika e ɓiɓɓe maɗa rewɓe ɓe ay ɓen deftere hen wa nisa'il mu'minin e rewɓe julɓe hedditiɓe fof yamirɓe
yudnina yoɓe jurtin alayhinna e dow maɓɓe min jalabibihinna e jallabuji maɓɓe bi maana tiggaji maɓɓe ay zalika ɗum wadde ɓe noon de adana ɓuuri ɓattinde an yorafna nde ɓe keptinteɓe gande ɓe ko sohnaɓe bandi suusa sohna cuuriɗo suusa kono sa woni mawɗo noon kono aɗa woppi hoore ma comci bolle puyɗeji ko an bismi bandije maɗa woni zalika adana ɗum ɓuuri ɓattinde an yorafna nde ɓe keptinteɓe gande tawa fala yudayna ɓe toɓnetake ɓe tampintake famide woni Allah wi a famide o kana Allahu ghafurur rahim Allah noon laatima o jaafotoɗo jurmotoɗo fadde ko ɓenni koɓe mbaɗani noon ko o yaafimaɓe ɗum kono ɗo yamirode nde yamira ɗo ha darga daro kala mo waɗoyani ɗum kañum toñi hoore mum ceerno noon ko ɗum woni ko tafi dental ngal ɗum waɗi mawɗo e cukalel foof debbo hande ɗum wonti nesu tan ni hande debbo hay goto jaɓataɗo yatta waɗani tiggano hoore mum saabi wayata kono waɗani comcini wonno ko noon ɓe nehira ha hanti ɗum woni hanti ɗum woni ko welataɓe hanti eyyi ko noon kam jiiruɗen te enen gandi yonnata wuuro tan haqiqa mawɓe kam mawɓe worɓe kam kañumen kam toujours kewani waylade kewani jogade sifa mo yoɗani waylo heewi wonde koye sukaɓe tokosɓe pembiɗi moƴƴani walla rewɓe ɗum noon waɗi machallah kala garɗo ɗo foof so yiiɓe enen gandi tawde kono aɓe jooɗi no fewi debbo ko suuroto ko ha kon hen timmal mum woni hen fulla mum e fayida mum fof ko hen woni ɗum waɗi kamɓene alhamdulillah rabbil alamin aɓe jiisuda e ceerno kala aljuma garɗo fof ɓe ndendat wuuro ngo ko heewi hen rendat toon kadi mbaaje ciftine nde wonno Allah tabaraka wa taala wino caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin siftine an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e gooto kala emen e leñol ngol kala jaaɗo ha janggi woodi ko yi ko dañi e deftere he e sunna he yo wallu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e siftinde leñol ngol sabi siftingol en nafta won aljuma fof alhamdulillah ɓerɗe ɗe enen doose ɓe kawrita galla ceerno to kadi ɓe siftine alhamdulillahi rabbil alamin kadi ko Allah newni radio ngo ari ko alhamdulillah eɗen jetti hen Allah no fewi eɗen jetti hen kadi musidɗo men Alaji Abdoullahi Walle eɗen jarnamo hen kadi no fewi radio ngo kadi nafti en sabi subaka fof garɗo bande ceerno fawete yimɓe fof keddo wuuro ngo e guura seraji ɗe fof keddo hay jamma kadi aɓe pawa ɗum kadi enen jetti hen Allah no fewi no fewi Allah kam no yetta alhamdulillahi rabbil alamin en anda kam koye diine kam wona alhamdulillahi rabbil alamin wuuro ngo kay ɗo dental ngal ala koye diine kam Allah ne newnaniɓe ko satti noon hande e nder oɗo aduna eyyi gollirde jamiroje Allah e etade woppude kaaɗe Allah ala ɓe eto hen no moƴƴi machallah alhamdulillah rabbil alamin noon tigui jarama ceerno Hammat nanama tigui rigui famama e kaɗoma haala labtuga kono kadi gonɗuga e yeruji ɗi kadi enen ballita kadi yimɓe wawde famde ko kalte ko ceerno foti foof to banggue rewɓe hande to banggue dewle ɗe hande so dewgal ene waɗe ma huume ma yehto ceerno wasata no ɗo e nder wuuro ngo banggue kumal ngal no siforto beele ene dotta to banggue teŋe eko nandi hen e ko abbite ɗe gueɗe ceerno eyyi enen gandi dewgal ceerno wowi wiide radiyallahu ta'ala anhu mbiya dewgal waɗi ko calɗi nayyi tan kumi dewgal eyyi kono noon nde gorko o e debbo o jotodirta ma wona calɗi joyyi eyyi salndu addunudu ndu ko adi fof tawa ko mahallu woni dewgal holto wonata dewgal wonata koye gorko mo yimɓe gandi ko gorko e debbo mo yimɓe gandi ko debbo ɓeɗo jiɗo tawa debbo o hakkude makko e gorko o ko haɗata dewgal hakkude mabɓe ala ɗon ɓe jiidani jiidigal kaɗawal dewgal hakkude mabɓe ɓe muynidani debbo o wonani e dewgal jananal debbo o wonani e edde taw joom galle mum no yani no jooɗi gaynani walla no seera suwa taw sertude hen debbo o kadi yataw wonani walla gorko o yataw ɓe gonani e hajjore aɓe karmini eɓe kajja walla mbaɗa umro ɓe sertani hen ɗum ɗo fof yataw wona hen ɓe goni ay ɗum ɗi sarɗiji ko ha timma ɗum ɓeɗo ɗiɗo ndendata ɗum ko salndu hande e ngeɗo nangue enen gandi kefaragal ari addi ko wiyete luuɗiyankagal e sihaq luuɗiyankagal woni gorko e gorko ndesodira ɗum wona dewgal ko kefaragal wiyete debbo e debbo ndesodira ɗum wona dewgal ko kefaragal ko labudda wona gorko e debbo no mbiruɗo ni woni goho gueɗe ɗimmen salndu ɗimmurno ko waliyu ɗum ko debbo o jeeyi waliyu debbo wiyete debbo rokkata hoore mum kala nde debbo rokkiri hoore mum ko zina debbo jinowo kam sikki ala rokkata hoore mum kañum rokkata hoore mum wona e ndeke labudda o jogo waliyu o noon ne wona bam makko jibinɗo mbo ne wawi wonde bandi ko gorko ne wawi wonde ɓiyi ko ne wawi wonde hakim woni gardiɗo julɓe tan no mbireten ɗo joni tan maire en sous préfet en tawi hoddirama kay koye l'islam jomum en goni l'islam ñawrata e fof no ɗum fof soto hay jama'atul muslimin enen gonduɗo e debbo kureji makko ngala ɗo hay goto lamɗo ala ɗo denen dental julɓe ngal enen mbawi rendude gonen waliyu makko dokkiren
wona e ko refto hen ko tangi noon fodde ko ɓuri famɗude hen ko dotta ko to banggue mazhab Malik dotta ko rubu dinar ɗo woni ko ɓuri famɗude ko menkelde kanŋe kala ko nde jarata mbaɗa ɗum pecca ɗum pecce nayyi gotel ngel dagani dewgal kala noon ko to banggue dow to toon hanti wona ko taƴa toon taƴaka koɗo yimɓe potti foof ton hande noon e gueɗo nangue enen kam ceerno men ɗo hande e subaka hande wa to banggue haalis kam wonande yimɓe ɓe ngala jawdi daridi waɓe no amni taw ngala jawdi daridi ko 3 ujunere mbomru ndi 3 ujunere o ɗum ɗon woni ko dotti non ko amirul mu'minin so dotti ko enen fof ko hen mbawaten tongade sinon ko adunaji to joni oni tenga ɗum wona kono hunde fof ɓuuri wadde juɓɓudi tan koko yaadi hawri to walla so taw hoddirama jomum jogui jawdi daridi amo waɗa ñale e ngaari walla sahaji o waɗa ujunaji nogas e ñale walla ko nandi hen ɗum hande ɗum kadi amo waɗira noon ko ɓuuri hewde ko kam ɗo hawra ɗo kam ɗum ɗo woni dewgal sikkente en dañi nayyi de en sawtoɗa tati nayaɓel ngel ko konngol waliyu e konngol dokkateɗo waliyu o wiyata mi rokkima ɓiyam o walla mi resnima ɓiyam o e dow tangi hasaba naggam dokkateɗo o wiya mi jaɓi dokkal ngal tan dewgal humima kamɓe ɗiɗo nden nduɗo saldu walla mi rokkima banam debbo o walla mi resnima banam debbo o e dow tangi hasaba naggam o wiya mi jaɓi dokkal ngal ene dago noon kanko waliyu o watta ko jeyno koye juuɗe goɗɗo lomtombo ne sella kadi kanko dokkateɗo one kadi o watta ɗum e juuɗe goɗɗo ɗum ko wakil wiyete ko wakkilde e enen ɗon ɗo yettode wodani Allah ko ceerno jogani en foof kala e nder diidol wuro ngo tertuwal wuro ngo foof no diidorno kala dañƴuɗo ɓiɗɗo ko ceerno innata kala kumoɗo dewgal ko ceerno humata kala nde maayiɗo ko ceerno juulata eyi ko noon ceerno tafiri dental ngal ko noon enen ko noon gondirɗen en kadi ɗum ne kadi jiiɗen hen tan ko moƴƴere jiiɗen hen tan ko nafoore alhamdulillah bil alamin ko ni ɗum wayi inchallahu taala noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo jarama kadi ɓen heeɗiyankoɓe ɓataka men buɗɗel yurmede en ɗamini fodde ko jinɗen hebde e nde ɗo men yewtere en keeɓi ɗum ceerno Hammat machallah o jarama no fewi en beltanimomi sanne en mbawɗo oppude wongal ha saaha goɗɗo no ceerno hol konngol ma ko ɓeydata mbayni eyyi kañum to banggue en kaalino ɗiɗo jokli nayyi ɗiɗo calɗi nayyi kumi dewgal kono noon salde wotoro no heddi soɓe jogori jotodirde ko la budde seedeji ɗiɗi nunɗuɗita gona seedeji kaari rokkama kaari eyyi ɗum noon ko sarɗi to banggue naddigu ne sella dewgal hume hande taw seedeji kalaka taw ɓe jiiɗi joftinde ko caggal daka walla caggal korka ɓe gacca ha joftugal ngal yontoye ɓe nodda julɓe mbiya kaari kumdananoma ko gone seedeji hande kon seedeji ma taw ɓe jiiɗi jotodirde eyyi kono noon wadde seedeji guiɗata kumal to ɓuuri hoolnade ɓuuri yiɗede ɗum dental ngal ne hay ɗum ceerno kadi koɗo jonde kumal ɗon seedeji jaltinte sa limi calɗima taw koɗi calɗi 5 ko ni to banggue jangde mabɓe alhamdulillah rewɓe jiiɗaɓe rewɓe debbo ne weeli haqqille kala ko hutorto wonno debbo ne wawi teskade debbo ne teska kañum ɓuuri waw teskade hay goto debbo no neɗɗo no ara ɗo tan o tesko neɗɗo hay ko ɓorini ɗo e duuɓi ɗiɗi o haaltan ma kaari arin ɗo waɗi wutte waɗi cate walla naggam gorko wayani noon wonde rewɓe soɓe jangguinama aɗa ɗeɓa sikkude kamɓe darata hay worɓe ni te a yiyata hen woɓɓe janggata tan ko subaka jangga tisbar ha takkosan taw janggani jamma kono no pini fof ngara kuño worɓe noon a yiyata kañumen ɓurata wawde tottude daaƴe no fewi ɓurata janggude ɗum debbo soɓe toppitama tan machallah ɓe mbaɗa qualifié no fewi hande kam e nder ngoɗo wuuro alhamdulillahi rabbil alamin ɓe mbaɗi qualifié no fewi ko ceerno kadi ne aadori kala nde lewru korka dari aljuma cakkitto o ko nder résultat ji ɗi ko nden tottirte hanti ɓay kon ɗon woni hoore hitande ni aljuma cakkitto e lewru korka tawata ko dendagal janguinoɓe gonɗo ɗo ene tongi ko almuɓe jofunoɓe no poti so worɓe mum so rew duɗo ɗe foof ha potta foof rendine waɗe global gotal waɗe recensement ande janguinoɓe nder wuuro ngo ko hasaba naggam almuɓe worɓe janggoɓe nder wuuro he ko hasaba naggam almuɓe rewɓe janggoɓe hasaba naggam jofnuɓe nder hitande ɓe ko hasaba naggam e renɓe hen ɓe ko hasaba naggam ɓarɓe hen ɓe ko hasaba naggam ko ni de jiiruɗen eɗen jetti hen Allah eɗen noddi hen julɓeɓe yoɓe gandu kam ko jumri e sukara kam woni ga ko jumri e sukara woni ga e ɗum noon eɗen ñaagui Allah nde Allah julnanta en khalifa o hono julna balɗe ɗe kanko e halifaɓe diine foof yo Allah sellinɓe yo Allah sembinɓe enenne yo Allah rokku en wawde teskadeɓe e wawde mawnindeɓe e wawde ɗoftadeɓe bijahi nabi wa asabi on calminama kadi ononne kadi dilloɓe e ɗeɗo gueɗe yo Allah sembin on selli noon yooɓa on jobde moƴƴiri saabi oɗon balla julɓeɓe min calmini
min juurima. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jaram no feewi Ceerno Hammat Diallo, jarama kadi Sara Abdoulaye Sarr e dendagal heɗiyankoɓe yewtere men Poudal Yurmede to mbaɗo wonde kala min camni on goto kala inde moɗum e yettode moɗum nomin dokkoran aadi tan ha saahaji goɗɗi so wallahu lamɗo jaaɓi min gartu kadi e sifa goɗɗo e fodde goɗɗo banggue yewtere men Poudal Yurmede nde Sara Abdoulaye Sarr e dendagal weltare ɓiɓɓe kala e kuuɓal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama. لكن سوى في الحسايا شوقي لخير البرايا إضرامه قد تناني. أجارما تشيرنا أحمد سامبالو قال ما جودي بيوي بلتني ما منو فين فيها وانا سيدا يلا يبي مجرى كنا نكدي تشيرنا محمد جالو قال ما جودي بيوي مصيبة تدوبي هتي يانكو بولتاري تي في ولتاري بفولبي كنا نكتري نبيمون إنجي كوني تقول تدونغو الحمد لله accu mi accini heddi toon wat mi waɗi ene toon ko ceerno jogui konngol woni toon ko l'islam woni toon ko sunna woni toon ko jamiroje e kade woni kala ne haaɗi ɗo foti haadde ɗo nde keɗen gandi alhamdulillah ko yettude Allah no feewi yo ɓooy bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV weltare ɓiɓe fuɗo yewtere men Poudal Yurmede tugganma guilaltina ha hande en yillo to wuuro teddungo Madina Gounass ketkimala ki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.